ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni tonnima Kundela rewo, Kundela worgo, alana cofola anda ko on waktu yoni ha to tiggere yene, tiggere sire kame tohomaji ha fayma to siwi kala. Ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ko laana yuwi toon to anda ɓe noon paano ko to paale ko laana maɓɓe yuwi rewɓe ɗiɗo e cukalel gotel ngel lebbi 8 kañumen jooli hen ɓalli maɓɓe jiitama mbira hanki o toon to tiggere sire to leydi Mauritanie. Laamu leydi ndi ƴetti pellital hakkunde Nouadhibou e Nouakchott fandare ko waddude no autoroute ngam newnude yangara kono kadi moƴƴinde lawol sum fade to Boule Noire e ƴellidde faggudu wuuro a faggudu ngo Nouadhibou to leydi Mali Bandiagara ha hande ko fayre mawde woni toon. Ɗum ko caggal nde bisuji tati jilta taw yilti ɗumen ko worɓe joguitiɓe armeji 110 kay yimɓe yanoɓe rewɓe sukaɓe dañi ɗacciteɗe kono ha hande kay woni heddiɓe juuɗe ɓen a nawɓeɓe ɓe ko fate ka militaire mo Paro holliti oɗo saaha ne heeɓi ngam fabade ɓen ha mbawa artude e juuɗe koreji mumen to leydi Guinée. Pelɓodiral musgal balɗiɗi to leero kene tolno yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali men hanki taw ko kure ɗum ko militaire goto kene wonde civil goto gana yimɓe hewɓe dogi naati e ladde ɗum ko caggal nde usine goto sompa toon ko alda e beelema pittali jomumen kabruji men mana en ha to Niger, Côte d'Ivoire, Rwanda, Djibouti, ma en jaaha toon Jolama Jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen. An jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC, cardiaque, tension, diabète, walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire Gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. Gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore di nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. Ɓen jokkodirɓe e gollorgal Gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye maɓɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko Gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. Gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. Sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko Gorel te safrata kala. Sa yiɗi jokkodirde e tonggode Gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché HLM gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88. So tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38. So tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Diop mbatta ko 77 169 31 65. So tawi gonɗa koto Raniru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34. So tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, Gorel te ari e men, addani men tan ko jamma. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, laaɓaɗo listihara, kumpitiɗo lasrari, gollowo golle mantiniɗe e nder rendo. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, jabanaɗo kuɗol, guittowo humre, gila to dewle e ɗannungal, kayitaji ha e golle kala. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, bittuɗo leɗɗe hayɓe en kollaɓe cafrowo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli, kono kadi cafrowo fibron, kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele ngorago emo seyɗani memi kala. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, holto tawete hande o? Wo tawete koto Paris, lamorgo leydi France. Sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari, lasrari yanke kumpitiɗo listihara, jokkodire e tongode makko. Sa yiɗi jokkodirde e tongode Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, gorko mo Melga Wuro Jinneji, mbatta ko 0033604046627. Ko tongode makko leydi France, ene waɗi WhatsApp. Musidɗo makko, giɗo makko, ene tawe to Dakar, lamorgo leydi Sénégal, ene wiye Ceerno Abdoulahi Diallo. Sa jokkodire on, mbatta ko 0022177149415. Musidɗo makko, giɗo makko, Ceerno Ahmadou Dia, jeyaɗo to Leraɓe, taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso. Base on noon, sa yiɗi jokkodirde mum, mbatta ko 77-537-79-28. Musidɗo makko, miñi ko, giɗo makko, ene tawe to Nouakchott, lamorgo leydi Mauritanie, woni Ceerno Siré Diallo. Sa jokkodire makko, kanko Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, gorko Melga Wuro Jinneji, ma o rokke tongode ona. Musidɓe tedduɓe, laaɓaɗo listihar, kumpitiɗo lasrari e dow moɗon. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, jaslari 24 seeto hitande 2024 yonti kumpital men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV. Ko musidɗo mon, Saydou Abouba, kumpital men e ɗemgal Pulaar jeheten ko a toon to région de Matam. Anda tawete koye commune mo Nabadji Siwola, waɗɗani Ciofola, waɗɗani kadi Tiggere Yene, ni Tiggere Siré, waɗɗani Alana. Ɓen finoɓe to anda taw kadi ko dawannoɓe o to banggue maayo ne paye to paale ngam yurnitoyade paale mumen kan laana tokoso kaɓe jolno koye kan laana noon woni juuka kan yuwi noon ko hanki o walla mbiyen hecci hanki o rewɓe ɗiɗo noon hen goto wiyeteno ko Yumma Ali Sy. Yumma Ali Sy mo duuɓi 25, e wonde Maymuna Anne mo duuɓi 30. Ɓen ɗiɗo mbasen pittal men ne wonde ɓinguel on mbiyetenoɗo a Yumma, on mbiyetenoɗo Maymuna Anne, on ne joguiɗo ɓinguel ngel lebbi 8. Ngel ɓinguel noon o nafino ɗum koye junggo, caggal nde o lumbi ha o wawi yaltude. Caggal o yi ko ɓinguel ngel ne humba, o rutti ngam faaboyade ngel. Ko ɗon noon kanko rutte joomi ko, kanko Yumma Ali Sy o noon, o wona bawɗo ndiyam, o noon ko ɗon e ɗon wasi hen fitta ɗum. Cukalel ngel noon ko hanki yiita, kamɓe kala ɓe mbira ko toon to Tiggere Siré, taw kadi awiɓe ko sapeur pompier mo Matam. Jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, nelde duwaw dendagal andanaɓe kala, nelde duwaw dendagal koreji mabɓe kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna, kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala to galle lamorgo to Dakar, wonande Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi hanki joɗodima toon, wonande kay e tambiɓe ko fati banggue syndicat secteur privé to banggue yogay golle. Gorko mo duuɓi 44, on woni hoorejo leydi ndi Sénégal, hoore jago leydi Sénégal mo duuɓi 50, syndicat ji ɓe duuɓi 70, ko ɓeɗo hen dañi joɗodade ngam yewtidde kene ɓamta guende leydi ndi, kene usta cogguji prix ha yimɓe kay mbawa tigui famde koye men, kono kadi beele ɓen sukaɓe mbawa kadi wallede no gollori ko fate banggue emploi. Ɓe mbawi yewtide hen toɓɓe jaƴƴe no fewi. Ma Demba Seka holliti fandare mabɓe kay ko weltade e weltanade nguɗo hen laamu, kono ɓe kolliti laamu ngu ko ɗaɓɓi ko kamɓe ne maɓe dusodire laamu ngu ha Sénégal wawa tigui yitade hen hoore muɗɗum. Délégation FMI woni Fonds Monétaire International ma waɗ jillu muɗum aljuma paɗɗo hen o woni aljuma ɓawo janggo maɓe jillo e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal ngam joɗodade e gouvernement kesso woni gouvernement Bassirou Diomaye Faye. Ma mbaw yewtidde ko fade banggue kuccam golle oɗo henna gouvernement ɗon ɗo ɓe ɗaɓɓi ngaalu toon to FMI, fedde ngo toon to FMI woni Fonds Monétaire International ɗon ɗo jagorɗi ɗiɗi leydi ndi Sénégal tawiti toon Cheikh Diba ene wonde Abdourahmani Sarr jagorɗo, wonande économie kame finance. Ɓen ɗiɗo kala tawino ɗon kono nani ngun jillu ma laato ñalawma ɓawo janggo so haaji jomiraɗo Mambo walla mbiyen tan Mabouba Diagne ko jagorɗo leydi Sénégal to banggue ndema o holliti maw uddu demal addoyde ko fati banggue fruit ji caggal leydi ndi Sénégal, kono kadi maw uddi demal ndema fruit ji e lijumaji e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon zone Niayes toon to Diass e nokkuji ɗi kala ngam teskede Sénégal ene addoya kene tolno 66 milliards koppareji franc CFA. Taw kadi ko hakkude fruit tan kamene wonde liggim taw gandama wonoy 34 000. E ko fawi taw ko tona ɗum noon e kala saha ene yetto leydi ndi Sénégal fandare nde noon ko yidde wallude ɗen gueɗe kay beele mbawa remede leydi ndi Sénégal ko yaltanno ko wa heddade leydi Sénégal natta addoyde caggal leydi muɗuma département mo Mbacké état civil taw ko fewnoɓe kayit jibinande ballodiral tribunal mo Mbacké oɗo saaha ɓe kolliti ngam haɓade fewnude kayitaji jibinande taw fewna ɗum ko haɓɓe ɓe jeeya kay leydi ndi Sénégal. Kala kay agent nangiraɗo oɗon fannu ko duuɓi 5 tengurengu e kaso wona jurmeteɗo a hay seeɗa hanke o sarɗiyankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar hanke o lulima lulde mabɓe adide ɗum ko gila tan 24 lewru mayno ndu caggal kay nde mbiri mabɓe Amadou Ba woni foolaji ɗiɗo hen sumgoji ko wana ɗum ko noon ɓe jetti ɓe jaari ɓesguji Sénégal naɓe darde mumen fayodinde hani waɗi lewru ko Sénégal yano sumgoji ha suuɓi hoorejo leydi mum kono kadi ɓe jetti ɓe jaari ɗin sumgoji no mbayi rewde lawol kono kadi ɓe kolliti ha hande de kamɓe naɓe cofti tede kadi ɓe keddi ha hande hoorejo leydi Sénégal jaltuɗo hono président Macky Sall kono kadi maɓe jokku wadde défendre leydi ndi Sénégal ha gueɗe mum kala ɓuure yaɓɓude o ɓuura yuɓɓude no fewi wi Abdoul Mbow mo ganduɗa kam ardi gomo parlementaire mo Benno Bokk Yakar jertingol ɗum ko ɓesguji Sénégal naaɓe ko fate Nestlé so wiyama Nestlé noon ko nido kosam wiyete noon Nestlé ko kosomeje céréal Cérélac ɗeɗo gueɗe kala hande o teskede wonande céréal ha tenti noon Nestlé wonande kay produit moɓe neldata Afrique o koko ɓeyda sukara ha heewi ha heewi pour fade sukaɓe ɗum noon wona hunde moƴƴude no fewi jeeyi sababu noon hewɓe hettuɓe on fannu ɓe ɓe jertini ha tenti OMS tambiɓe cellal ɓalli windere nde ko waɗa ɗum ko noon hettuɓe fannu Nestlé jeddi ɗum ha memi leydi kono kadi hewɓe kolliti hen dalil mawɗo no fewi ene gatata rentade ɓuuri sirde to Dagana kene tolno e guure jeeɗiɗi oɗo saaha goni koye caɗele mawɗe no fewi ngala ndiyam toon to diwan Mbana ɓe kolliti noon ndiyam ala pinɗo kala ko bidon ngaji e sartaji bamɗi ngam ɗaɓɓoyde ndiyam. Papa Bolo Diop holliti aɓe jogui satto mo cayga on satto mo 6 métre towendi kono haydara o nafataɓe ɗon haydara tene ndiyam iwata faade Dakar koto maayo go guire kono kadi hande o kamɓe ɓe goni koye caɗele musɗe no fewi accident musɗo baɗɗo toon to diwal Kolda ɗum noon ko camion goto natodiri e moto toon ko mbiyata Julum kono ɗum noon ko gorko goto, sanga 21 heures wasi hen fittandu muɗum ɓandu makko noon nawa koto hôpital mo Kolda ne tawe to morgue beele o heɓa safare makko Djibril Aguili Silla ko ɓiɗɗo guinénajo activiste mo ganduɗa gonnoɗo e juuɗe tribunal Sénégal hanki noon gasi ha laaɓi o faama amende omo yoɓa 10 000 mbuuɗu taw koye koppereji franc CFA kono ɗo saaha woni koye juuɗe dik ɗum ko caggal nde Peul international leydi makko ɗaɓɓirno kay yo laamu leydi Sénégal artirmo toon e juuɗe police mo leydi Guinée kanko noon o tuumira ko blogueur kaalo ko wela activiste kono kadi tuumira ko ñingdemo e haaldemo gueɗe penale faade laamu leydi jooɗingu toon to leydi Guinée kanko noon wonati leydi Sénégal gila 9 février 2021. Hol titre mo natiri Sénégal o hollitani so wona ardemo waddemo asile politique refusé politique kono kadi on saaha Ala kala ko gasi hen oɗo saaha ne gasa o nawte e kala sifa bawɗo wonde kola ɗum ko noon darniɓe pelle windere Amnesty International Aliou Tine en kala kolliti oɗo saaha jonnani haydara so tawi kay o woodi nawtede to Kafrine ko tana musɗo waɗi to wuuro wiyetengo Gulumkumma. Gulumkum tawete koye commune mo Bulela. To noon ko suka gorko kam yooɓi fittandu bamum o fi bamako ko ungal e hoore. On noon ko ɗon ɗon wasi fittanmo kanko suka o noon teskama e wuuro ngo gila ndungu o wayri wuuro ngo koye ɗeɗo balɗe o arti toon andaka noon holko rendinimo kanko e bammakko kono bawiraɗo kam ronda nawa to hôpital morgue mo Kafrine loskoji ne jokke oɗon fannu. So en keɓoyi ko jeeyi sababu o lappi bammakko ungal e hoore ma en gartoy hena ɗo henna paɗena ko toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass. Madina Gounass ne heeɓo ko fati e banggue daka mo Madina Gounass yonti ko 27 nduɗo henna lewru wonata kirndol ngol. Ceerno noon ne hewno wadde toon jillu muɗum e kala hitande ko adi daka no jooɗo hikka noon won lomtini ko ceerno Siraji Anne ko on dañi yilloyade toon to daka o yuɓɓinte toon gam ƴewde golle ɗe e gueɗe ɗe kala e ballal musidɗo men Amadou Samba Lo. Alhamdulillahi rabbil alamina. E sababu koyɗe ɗe kam ko arde tan ƴewtade daka o, e jantodirde e julɓe ɓe arde ƴewde ko golle ɗe jarata e keɓugal ngal ɗo yarete. Ko ɗum tan woni sababu koyɗe ɗe. On saha na gasa kam ceerno, nde dañi fo, wowno arde ko adi daka o arde yiide golle ɗe. Kono nde noon sa tawde kono faaɗi, wona nokku fof wawi yiilodede. Waɗi hande kam mbimi yomi daw mi ara ga tan. Mi yiya nokkuji ɗi fof. On saha tawa kadi ko min mbawi jangtanade mo hen fof, min jangtanomo, alhamdulillahi rabbil alamin. Kono noon yettere Allah no fewi. Golle ɗe kam na jaaha no fewi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi no sa naati e daka he tan a weltoto, a andat kam hankkadi. Yimɓe ɓe fof hankkadi na naatani daka o, naatani kebbungal daka o. Ɗum noon koko yettirte Allah no fewi. Alhamdulillah, kebbungal ngal no rewi lawol no moƴƴi. Kadi ne kala hen hitande ɗo wonano rawane ɗo, so arama tawama won ko ɓeydi hen. Ɗum ne kadi ko yettere Allah. No julɗo kam serata e ɓeydade, serata kadi e ɓeyditorade. Waɗi kam no yira kebbungal ngal ni ko yettere Allah no fewi, ñaage Allah tan yo Allah newnu fof, ha fof timma, timmira kadi no yiɗirani, alhamdulillahi rabbil alamin. Ha ko mawɗum, golle ɗe kebbungal ngal ko hen wona, nde wonno noon, waɗi rawde tan lewru korka ndu, wona, yimɓe fof mbawi gollude e nder mayru. Sa waɗi, sa yi dingiral ngal, ina waɗi batte seeɗa to banggue wasde ko ɗum tan woni sababu o. Kono kam alhamdulillahi rabbil alamin, na jorta ɗo ha ñande kirlol, ma taw kam fof hawridi inchallahu taala. E rango ngo kam ko e rango ngo erotoɗen enen fof, dendagal neɗɗo gonɗo ɗo e nder Madina, e rango ngo ko e rango ngo ceerno heewi e erade en ngo tan ñande fof, heblade to ɓerɗe men, heblade to haqqillaji men, heblade to terɗe men, jaɓɓade hoɓɓe ɓe e jaɓɓade moƴƴere Allah nde Allah addata ɗo nde. Nde wonno ɗum ɗo ko teddungal ngal Allah teddiniri aduna o fof. Ko teddungal ngal Allah teddiniri aduna o kala, wonno koye ballal musidɗo men ceerno Amadou Samba Lo, taw kadi haalano en ko ceerno Siraji Anne jilloyiɗo toon to dakorde Dakar to, ngam yurnitade golle ɗe lomta toon ceerno Ahmadou Tijane, ceerno Alhaji Ahmadou Tijane Ba to Madina Gounass, siftinde mon ngol kirndol jogori latade ko 27 ne gasa ɗo e janggo. Musidɗo men Amadou Samba Lo ma artu hen ngam laɓɓinande en ha ɓuura labde Daka mo Madina Gounass. Daka batto 83 ɓiwol lawol édition joɗima jonde mum, taw kadi e tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi, kam e jacingol laamu woni Jean Baptiste Tine. Nden jonde noon ko yurnitade peeje ɗe noon ko ndiyam timmuɗam 30 camion citerne jogori kay yettade ɗon, ko wona ɗum koye nden kay kisal ha Daka o ɓuura wawde rewde lawol. Ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar nder ngendi ndi leydi Sénégal, paaɗena ko toon to leydi Gambi. Gambi ne heɓano wonande kay jaɓɓade catal OCI, ko catal diine walla mbiyen ko catal islamique leyɗele dentuɗe diine, dentuɗe taw kadi koye ngal catal OCI. Eɗen gandi leydi Gambi jogori jaɓɓade nden jonde fayidinde waɗata ko ñande 4 o saaha noon. Beele Gambi ne jogui hôtel-aji e hattan wawde jaɓɓade hoɓɓe muɗum. Ma artani hen musidɗo men a koddanene Abou Ba, mi salminima. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Allah jarama, jarama, hettiyankoɓe weltare, ɓiɓɓe fulɓe weltare TV. Kabaru hande e nder leydi meɗen te Gambi, hoorejo leydi ndi président Adama Barrow yeddi ha laaɓi ɓen wiyoɓe leydi men Gambi parani ngam jaɓɓade oɗo OIC summit. Ene wayno tan nde o wi leydi men Gambi pari oɗo waktu e sengo kala ko miijiɗa to bangge laabi, bangge diƴƴe, bangge kuɓɓam, bangge ndenka e kisal e nder leydi ndi fop. O wi tan nde fodde 4000 ɓe ganduɗa tan ko renoɓe kisal e ndenka e leydi ndi ma care e nder leydi ndi no fotiri. O wi sa ƴeewi leyɗele takkiɗen ɗe ko wayno Maroc, Sénégal, ɓeɗo fof ma mballu en e bangge kadi ndenka e kisal leydi ndi no hanirta ni hennete. Ene soyna ɗo ñande 4 e 5 lewru mai ndu paɗen ndu fodde 10,000 neɗɗo ɓe ganduɗa ene jogori arde ɗo e leydi men Gambie, ne tawe hen hooreɓe leydi, ene wonde kadi ko diplomate en. Gueɗel gotel o wi ko hitande 2019 fonno wadde ɗo e nder leydi men Gambie de dirtina nawa toon to Makkatal Mukarram. Ene wanno oɗo waktu noon leydi men Gambie to bangge hôtel aji, e bangge laabi ɗe ganduɗa pewnama fodde duuɓi 25 ɗin boli de bonata. O wi tan ko gueɗel gotel tan musimi hen oɗo hôtel biteɗo Radisson Blu mo ganduɗa ene fonno parde parani. Ɗum ɗo noon won ko ngakkini ɗum, kono de hatta hôtel aji gonɗi ɗo e nder leydi ndi ma waw tan jaɓɓade fodde 10,000 neɗɗo walla ko ɓuuri ɗum e ɗo e nder leydi ndi. O haali tigi rigi no hannirta ni to bangge nden kay kisal, o wi ɓoyata leydi men Gambie. Ma yiye nden kay kisal ngal meeɗaka yiyede fodde tan 4000 taw ko koniyanke ha e bangge renoɓe leydi ndi fof ma care e nder Boli, e Serekunda e Banjul e nder leydi ndi fof e ko taari ɗum, taw noon ko leydi men Maroc e Sénégal kadi ma waw wallitade ɓe. Kanko noon hoorejo leydi ndi o noddi leydi ndi pop nde wata wonde caggal makko walla mo jaɓɓade ɓeɗo hoɓɓe nde tawno ma naw inde leydi meɗen ente Gambia to woɗɗi kadi ma leydi men Gambie waw ndardede kadi yitere moƴƴere nde. Kodde nen Abouba jokkodiranno e weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV taw ko ɗo e Serekunda. Kodde nen Abouba to Serekunda, golle ma jooɗi peewi. Ngal ɗo hen jaɓɓungal jogorgal laatade o seyi ngal cetal pawitingal jogorgal joɗade ɗon ɗo Banjul to leydi Gambie ñande 4 lewru fandu so jomiraɗo haaji ɗum uddi kumpital men to leydi Gambie paɗen ko to leydi Mauritanie. Météo mo leydi Mauritanie holliti ustugol nguleyki Nokson Nouadhibou kono ɓeydugol nguleyki nder leydi ndi 45 degré, 40 ha 45 degré toon tol Ayouna ha fayma toon to Bassigno kono kadi Tintan kono kadi Guidimakha, Sehil Babi ɗi gueɗe kala kiifa keedani hen caggal no feewi ngam teskede oɗo saaha mo jiiɗa kala no ɓirta warñede yara ndiyam tan ne simto anda ko dow woni ni ko lessa. Kono kadi Biram Da Abedi Sarɗiyanke hanki yillima yogay boli Noksoda ngam hollirde alarba hande o ene gasa ma o hollir yimɓeɓe wonande candidature makko ko fati e bangge wonande sungoji tijjaɗi ɗo e lewru jeegoɓiru e nder nde ɗo henna hittande. Gartaten koye batu jagorɗe bannoɗo toon to Nouadhibou hecci hanki o e tawtorede hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani. Oɗo saaha gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti kay ko pellital wadde autoroute yangara ɗum ko hakkunde Nouakchott kame Nouadhibou ha ɓuuri kadi wawde newnande wuuro faggudu ƴellidde kono kadi heɗanen caggal lawol chemin fayenma toon to Bleu Noir ha to Dakhla Nouadhibou kono nonne kadi fayenma Adrar Tri Zamour ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbothiam mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sakho, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV. Kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o, ene wayno gouvernement mo leydi hono Mauritanie wawi hono bayyinde. Wawde kay wiide wonde e batu jagorɗe bannoɗe toon to Nouadhibou e gueɗe kewɗe mbawi kadi hono ñawdede hen. Ko fati noon to banggue awo, to banggue kay, ñawdude wonɗen caɗele gonɗe toon to wuuro Nouadhibou gila e faggudu ha ni e rendo, e ɗum ɗon jibinande hono o wuuro ngo, ko fati hono ndiyam, ko fati hono kuɓɓam, ya garta, cellal, jangde, e ko nandi hen. Ɗum noon ha wuuro ngo wawa kadi ngarɗude, ha diwa kadi ko ngarɗuɗo ko, ɗum ɗo foof gueɗe mum foof ma mbaw kadi hono ƴewede no hannirta dayete ni. Ɗo ko hakkude leydi hono Mauritanie e leydi hono Mali. Enen gandi noon hono jagorgal hono leydi Mauritanie ko fati e gueɗe caggal leydi, wawi noon noddude joɗini ɗo leydi hono Mali e lamorgo leydi hono Mauritanie, ngam ko wiide gueɗe kamtodirde batteɗe toon e jibinande leydi hono Mauritanie toon to leydi hono Mali to. Ɗum noon Ko geɗe ceerani kay e wadde e kala saaha koko waɗa tan ha ni e wawde kay wiide kay ene bonna mataw ko leydi hono Mauritanie ndi ene yandina ɗum, ene adda ɗum kadi hono caɗele nde tawno wonde ɓe ndiwino wonde ɓen wiiɓe kono seɓɓitiɓe haɓe ndewti keerol maɓɓe hakkude leydi hono Mali e leydi hono Mauritanie, haɓe naati e nder leydi hono Mauritanie. Ɗum noon ɓe mbi wonde ɓe ndinanno ko rebelle en, o wi ɗum ɗo foof koko wasde tan hani e ɓen Wagner en. Ɗum noon ko arde ga e nder leydi ndi e ƴewande ɗumen hono caɗele. Ɗum noon ɓe mbi wonde artirde noon jaam ɓuuri wawde wiide wonde kay ene adda wona e ɗen caɗele e leyɗele ɗiɗi kala. Nde tawno leyɗele ɗiɗi foof ala ko heeƴi hen so wona tan jaam ɓolo wawi kay hono heɓde ɗo e nder leyɗele ɗiɗi kala. Ɗo noon ko goomu taw kadi ko sumgoji ko fati noon e gueɗuji won taw kadi ko jeytagu taw koto seni, ɓe ɗum noon ko ñande sakti, ɓe cakti wona e ɗen gueɗe ko guilay ñande kay mobar 23 lewru 7 2024, wonde kay e jencuɗi taw kadi ko doggol, taw kadi ɓen ɓen taw kadi ko suɓuyankewol, taw kadi ko puɗɗugol guila 15 lewru, taw kadi ko 7 2024. Ɗum noon e diiwe gonɗe e nder wertago leydi hono Mauritanie, hani e caggal hono leydi hono Mauritanie kala. Ɗum noon ene wayno ɗo e lamorgo ngo. Ɗum noon ene wayno dey kamɓene ɓe mbawi wonde wiide wonde kadi ma ɗum jokkoy ni ha ɗo e 29 lewru, taw kadi ko faandu darade. Ene wayno hono jencude ndi ko ni sifori winditiɓe ɓe noon kadi ko ɓe mbi koɓe dañi ko. Hodde Al Sharqi ko 540 binditi, hodde Al Gharbi ko 464, Asaba ko 740 e yimɓe jeegom, Gorgol 1068, Barakana ko 900 e yimɓe ɗiɗo, Taraza ko 4088, Adrar ko 544, Dakle to Nouadhibou ko 739, Tagant 286, Guidimaga 432, Trizemour ko 179, Inchiri ko 100 e yimɓe jeegomo. Ɗo e nder laamorgo ngo waɗi ko diwunuji tati. Ne wayno hono taw kadi ko Nouakchott to banggue hirnage ko 1277 e yimɓe jeetato binditi, taw ko to banggue rewo to ko 1188, to worgo to ko 1400 e yimɓe tato. So tawi noon ko caggal leydi ko yimɓe jeetato binditi toon. So tawi noon koye diwunuji 12 diwan taw woni région mo taw kadi ko leydi ndi, winditi toon ko 10019 e yimɓe nayo. So tawi noon ɗo e laamorgo ngo, taw ko diwonuji tati ɗi, ko 3869, taw ko caggal ley ko yimɓe jeetato, kamɓe fof so ɓe kawri, Sar Abdoulaye Sarr, ɓe kawra ko 13 1971. Ene teska noon région mo Trarza ɓuri heewde kay windeteɓe, ene man toon winditi toon ko 4180 e yimɓe jeetato. Ene wayno Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey o woni e doggi, ɓen kadi ko memtugol ɗin doggi ko wonno ɗo e nder taw kadi ko leydi hono Mauritanie, taw kadi ko wertago o ngo kala. Ɗo noon ko on gardiɗo Hamas e nder leydi hono Mauritanie, caggal kay nde ɓe mbaɗi ɗo conférence maɓɓe hono de presse, ko on mbiyeteɗo on Sania Abou Zohri, o nde o yetti leydi hono Mauritanie e dañde mum fayodinde ngam kay jaggande leydi hono Palestine hono junggo. Ɗum noon o serata e yettude ɓe e mande ɓe e kala saaha. Ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr, ko ɗum ɗo tonnguɗen habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie, taw wonno koye dande mon, dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji, gorko mo Sane Loggo, ngam weltare Ayawo TV. Gon kay. Min yayande a keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika. Nde tawno Alhassane Oumar Mbodj, golle ma jooɗi peewi, ko ɗum ɗo en uddi kumpital men nder leydi ndi Mauritanie, paaɗen koto leydi Mali, Bandiagara, ken tolno hande e balɗe jeetati, ene natani jeenayyi ko yilta wona ɗin bisuji hakkunde Bandiagara e Bankassa, taw kadi ko ɗin bisuji giwnoɗi toon to Bandiagara e nokku biyeteɗo Sogo, e nokku biyeteɗo Songo Biya, aɗi paano noon, taw ko toon to Bamako, lamorgo leydi Mali e lawol RN 15, ko ɗon tigi ɗi bifta wonande kay ɗi jilta kene wona temedere 10 neɗɗo wonnoɓe hen kala oɗo saha noon rewɓe sukaɓe dañi accitede ko ala ɗum ko noon ka militaire mo paaru ɓe kolliti oɗo saha ɓe keeɓi kay wadde peere kala e jaɓɓal haaɓe mbawa fabade ɓen jofa hen peɗen ko jim jim noon ko wallidiɓe Al-Qaida hande ala kala ko heɓa e ɓeɗe hen so wona koreji mabɓe kay nan tan nangui juuɗe ne pewe koye gandani holko ɓe jogori waɗede toon e gonangal ngal ɓe jilta e ndiɗo hen mbadi kala. Brigade de recherche taw ko haɓatoɓe ko fate banggue drogue gendarmerie mo leydi Mali tenti noon finoɓe to Bamako mbawi fawde juuɗe men e nayo ɗiɗo rewɓe e ɗiɗo worɓe ɗum noon ko lieutenant Alassane Keita e yaadiɓe mum kala taw koye patrouille maɓɓe mbanno ñande 20 nduɗo hen lewru toon to Sogoniko. Sogoniko noon tawete koye Bamako ɓe tetti toon ko koliji kewɗi tiɗɗaɗi e nder camion ene mbinda hen gueɗe kewɗe taw woni hen ko drogue kamɓe ɓe noon nanggaɓe ɓe ɗiɗo rewɓe e ɗiɗo worɓe koɓe hoɓɓe wona e nder leydi ndi ɓe jeeya. Politique landaji dawrugol erima Cour suprême oɗo saaha mo gonɗen Cour suprême o kayde haytinta wonande derguidgol ko fate yogay pelle kono kadi kadgol wonande moɓodire politique e haalde politique e saktude politique e nder leydi ndi nde tawno ɗen gueɗe gona gueɗe dewɗe lawol siftinde moon laamu leydi Mali ñande 10 nduɗo hen lewru ko nden holliri kay kala parti politique haɗama lumbade e weeji politique ni haalde gueɗe parɗe ɗiɗon fannuji kala. Imam mo Badala Bougou woni Imam Mahmoud Dicko tawetenoɗo toon to Algérie lamorgo leydi Algérie ngam médical safrade e kala saaha noon e waɗanno vidéo ngaji mum ngam hollirde ɓoyata ma arte nder leydi ndi leydi Mali hande omo tawi toon to Arabie Saoudite ngam tawtorede jonde towde nde o bisma e dow muɗum to région mo Tombouctou. To région mo Tombouctou e nder diwal mo Niamfunke ngon maayo ngol cangol nokku mo mbiyata Sorofere kame nokku mbiyata Tanga Babi ɗiɗo hen nokkuji kay ko hewɓe e jogitiɓe armeji teɓɓita toon ɓuuri 30 ko fawi taw koye patrouille koni koɓe leydi fama kolliti nderguiti pittali so tawi noon ko Babi kene fotonde 24 ɓen jogitiɓe pittal men nderguita joyo taw ko fayidinɓe ɓen nanga kaɓirɗe kewɗe goni ko tetta hen sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry société mine mo Dinguiraye oɗo saaha ko caɗele mawɗe goni usine mo leere taw kadi ko compaɗo nokku biyeteɗo Tombini woni toon ko caɗele mawɗe no fewi ɗum noon ko fitinaji hanki o noon ko piyanɗe ngerɗe kay goni pelluɗe toon militaire goto kame civil goto mbasi en pittal men hewɓe kay finoɓe gon wuuro e ɗen guure dogi naate ladde rewɓe e sukaɓe hewɓe hen noon ana gudde nder cuuɗi e hollirde balɗe ɗiɗi 24 heures woni nana guddi gayni ndiyama e ñamde kala kono ko kuli yaltude o saaha noon laamu leydi ndi ɓeydi toon nden ka e kisal ɗum ko caggal usine compaɗo toon gadduɗo gulali e haala mawka no fewi ko fate banggue audience taw koye kettogol 28 septembre e wargoji bannude tribunal criminel ñawowo kettotoɗo oɗon fannu yowi ngal kaldigal ha ñande 13 lewru fandu ɗum noon kene wona joni lebbi 18 ko udditi ngal ɗon tribunal ala kala ko gasi e ɗiɗon haalulaji haydara seppoji bannuɗi jamma hecci hanki o ngam kuppiraji courant to legal biyetegal Taïwa ene tawi commune mo hottemo e nder Conakry hoore muɗum Moussa Souma suka élève mo 9e année ko on tigui fella hen kural felluɗo mo noon wiyete ko police Mabinti ko on fellimo hollide noon wonande on debbajo lieutenant Fatoumata Damba mo ganduɗa ko duwañ holliti ko ɓiyum fella hen oɗo sa erima ko ñawore e losgoji labtuɗi nde watte hen Niger hakkude États-Unis de Amérique ɓoyata sete ma yetto toon to Amérique ɗum noon ko sifondirde ngam firtude sifande 2012 beele koninkoɓe leydi Amérique taweteɓe e nder leydi Niger toon to Agadez mbawa yaltude leydi ndi ɗum ko caggal nde seppoji gulɗi jaw mbaɗi ñande alet jawtuɗo hen o fandare mabɓe kay ko ɓen yo jaltu kono sifande wonde sifande hanki o ko hakkude laamu leydi Niger kame cetal ballowal ngal leydi Amérique ngal mbiyata USAID taw kadi ganduɗa ko fati e banggue balle ɗum ko hakkude mabɓe jagorɗo gueɗe caggal leydi biyeteɗo Bakary Yawu a Sangare hakkude ambassadeur mo leydi Amérique taw koye ngal ɗon a catala ɗum noon ko yon commission jilliɗo to ñame beele kadi wawde wallide ñame to banggue faggudu ha wawa yitade hoore mum no fotiri kala to Côte d'Ivoire, dognoɓe auto ji ɓutti ɗi ko ɓen de natani hofgo juuɗe guila ñande altine nde. Fandare mabɓe noon ko hollirde ɓe dograta ko jamma, kono laabi ɗi ne makki wande. Nden ka e Kisala hanki o noon ɓe jododima e général de la police woni Youssoufa Kouyaté, on noon holliti fodi maɓe ɓeydu nden ka e Kisala yoga e boli ɗi kala. Ɗum ko caggal nde ɓe kollite kala saha jogitiɓe armée ji, taw ko pelle wuyɓe bandiji ne jana e mabɓe, mbaɗa e mabɓe ko yoɗani sifande nandiral hakkude Rwanda kam e Britannique. Britannique holliti sarɗiyankoɓe muɗum toon to Grande Britannique kolliti jaaɓi oɗo saaha mo gonɗen kala kay nanggaɗo e leydi ndi walla naatiri leydi Angleterre, taw koye mbadi rewani lawol fertoto guite walla yeroyta kafe ko toon to Rwanda. Ɗum ko caggal ngal nandiral, kono kadi ma joom yaade koppareje hay soko seeɗa no fotiri kala. Djibouti maayo mum wukkiti kene tolno 38 fittandu ñande altine nde. Ɓen kala koɓe Éthiopie naɓe e wiide OIM cetal kaɓotongal ɗanle ɗe ndewani lawola, kono kadi 77 gonno e kan lanoɓe paano koto leyɗele Golfe. Kamɓe kala koɓe Éthiopie naɓe ne waɗi hen sukaɓe kam e rewɓe. To Njolam Jaɓeri to Gaza hollirama wonande yiitede taw ko biidi mawɗi kay kene wona 300 neɗɗo ne ubba hen, rewɓe e sukaɓe e yimɓe gañiɓe kala. Ɗum ko sara hôpital mo Nasiri holliri ɗum noon ko darniɓe fedde, taw kadi gaɗa ko pelle darniɓe haqqe innama aade. Ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi noon. Ɗum ko caggal giwgol ɗon armée leydi Israila ñalawma goto fawi en ɗin biidi jiita tuma hen noon ko koninkoɓe leydi Amérique mbari ɓen yimɓe kay ubbi ɗumen, taw hay goto tinani loni erima ko fate banggue losko yañgo nde watte hen ha wawa andede hol waɗɓe ngal ɗon a baɗal. A kamɓe noon koninkoɓe leydi Israila ɓe jeddi ɗum ha memi leydi wonande yiitede hôpital toon to Khan Younes, taw koye hôpital mo Nasri New York. Ko fade banggue étudiant ji hewɓe seppunoɓe jamma heccanke o, ɗum ko ñande jamma altine jofi talata université NU, ɗum noon koye campus kene wona 130 e étudiant dañino nanguede hen. Fandare mabɓe noon ko wiide guerre hakkude Gaza e Israel o yo darto ko ɓuuri yawde yaccade États-Unis de Amérique. Oɗo saaha balle jalti, ɗum ko caggal nde Sénat wooti hanki o wonande balle paali to Ukraine milliard uji taw koye kaɓirɗe, kano kadi wonande haalis kewɗo fa toon to Israel wallidde ɗum. Kono yaltu ɗum woni ko yalti ko ala ɗo kuuɓal mo leydi Amérique Anthony Blinken ne tawi hannde o jillu mum toon to Chine. Dossier ji kewɗi ma ciññini toon fandare Amérique ko Chine nde muɓɓitta guite wasa wondude e leydi Russie. Ɗon noon ɗo Chine wawata jaɓande ɓe ngal ɗon gueɗal Ukraine. Oɗo saaha holliti fandare mum kay ko yidde wadde recruté ƴettude sagataɓe muɗum hakkude darowo e duuɓi 18, duuɓi 60, beele ƴetta fetelaji mbawa dartade koninkoɓe leydi Russie. Ɗo ɗo ɓe jogui caɗele mawɗe no fewi to banggue ɓen sagataɓe habtotoɓe, saabu sagataɓe hewɓe dogi jalti leydi ndi, kono kadi ɓe kolliti, ɓe dartini golle mabɓe e kala consulat ji mabɓe taweteɓe caggal leydi mabɓe, beele yimɓe mabɓe wonɓe toon ɓe mbawa fewnude carte ji mumen d'identité garta e leydi ndi, beele kadi oɗo saaha mbawa ƴettude fetelaji gam dartade ɓeɗo henna koninkoɓe leydi Russie wonɓe e ɓosde seeɗa seeɗa ene cokko e nder leydi Ukraine. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo henna wonno compital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o. So tawi koto leydi Gambie ko musidɗo mon Kodde Nene Abouba, so tawi koto leydi Mauritanie ko musidɗo mon Alhassane Oumar Mbodja, to Madina Gounass ko musidɗo mon Amadou Samba Lo, ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoulahi Sarr. Ketkima laki jaam, yo jaam Allah o hiranena.